الكلين كم حديث في سعدي رضي الله عنه كم كمين أن الله عليه الصلاة والسلام خانقان دين سان بيرو على كل جاني أبو جاني أول على كل جاني كايسة نو أكتري أن الله عليه الصلاة والسلام إذا ما كتبوا أروان دلو خلف النبي صلى الله عليه وسلم ينوني شوفوا للنيارة جو من دي سواء تونا تتبيره تجعل مين المولم والنورم كنانه وما أرتيدهم وما ودين نو إمبابة أتلي نيو إمبابة أورمتي وما إتت جبت يا جمكو كم قهلي مساعة السعدية هذا وبين أورمتي وما حد يتجبت يا جمكو ولو إتت كاك جمكو كدي نور يدوم إمبابة ويجتتي وياني شوفوا للنجلو عدنا نجلو وني محمد صلى الله عليه وسلم شوفوا للتوحيد وجيبي سيدا أين الخفت أين الخفت أين محمد أين محمد ومحمد ومحمد قلت محمد وين مبارام ممجيني شكل الجنة مبارام ممجيني بينج الجنة بلكم بلكم قلت وناتي ريو ببيو أردنا بيمبي كجون جوني أول نورو كجون جوني أفتاني ودودي بين ريو بنجان تدير يمكو يي لاد بدونكي أندودي هاليغال يالتا ليغال ونتي بندارا بنجال تورو بنجيلو جوني وانتي غوري سراجي مكة ننجيلو قلت شكل الوني جون جوني تنني ko cokolel toksel hay ko tanda to woni be jili limo habe tampi makka fop yalti hen hatta abu jahli odo mo ganduda ko burdo anjemo yalti ina yilo yom yimbe nana latnay gure saraji muhammad muhammad halimatu saadi jibi ma mawdo goto yino wayratani wimo an dum do odo biddo no biiruda ni no majjirini gol majjugol wana mere gol wonko suude der mum o wana majjudo o ko birnaado waawi yiitude mo walla waawi hollude mo tan ko gedel gotel yaato der kaaba to alla men gordo ton mawdo nyaagoda on alla holluma biddo be de wanno ko sanamuji sanamal gotal nen ton tan choof ngal na wiye hubal jon non wi yaato hubal to nyaagoda o hollitma biddo be ngari be jetti be tawi don hubal halimatu saadi wi mawdo be ridi nyaagono daami min an buri andude na nyaagorte mawdo hucciti e sanam o wi halima biddo on wiete halimatu saadi wi biddo wiete ko muhammad o wi muhammad tan sanamo wi leedi bab o heli sanamuji noto diri kanji popdi bi leedi bab bab kanji fodi kele der suudu kaaba inde muhammad de o heli do sanamuji di o tabaka gongol ko ndaw adda abdul muslim bin adima na tartina mo suudu kaaba ne yettini tan sanamuji di fof ngoni koy noto dirde na kela be mahti kedi ko goddi joni non holto muhammad woni sallallahu alaihi wasallam be jito yimo ko tiagal makka fol jito do mo jito mo ko abu jahli e lekki ngoti cukkuki bubki kede meeda tiaskade sifa mudum be tawi mo les lekki hew mo jeggi e tiate o mo foda tiate de o mo fijira abu jahli soyi mo tan diri fewe makko muhammad to gonda wuro fof nani yilo ma makka fof nani yilo ma o jabaaki abu jahli ni de wonno to der ko cukolelde duubi didi nana yabane tati kono to der allah na andini mo odo ko ganyo makko o jabaaki abu jahli abu jahli ari yetti yettimo yettimo addimo waddini mo ngeloba mudum fawi mo tiagal wi mo so ngeloba ummi ma jagge ke tam ha tiida so ngeloba ummi ma jehen fay mo tiagal fi ngeloba ngeloba sali ummade o fi ngeloba ngeloba sali ummade o jetti ciabbi o jetti loci o jetti ko wadanno fo fi ngeloba ha ngeloba debi sumtaade sali ummade o telli ni muhammad o fi ngeloba ngeloba hafti dari o joti o jetti nela sallallahu alaihi wasallam wadi tiagal makko o fi ngeloba sali ummade o jetti nela do fawi yeso makko o memi tan ngeloba hafti dari o wana kedo o tiagal ni o addi na sallallahu alaihi wasallam tina ka tan abinani abul hakam addi mo abul hakam addi mo o wi abdul madribi jaggo bingel ma ngel do ngel mi anda ko jogori dinanaade yimbe i bi mi fawa dum tiagal ngeloba salo ummade wonto ko ma fawe yeso ngeloba de fuddo ummade jaggo ngel mi anda ko jogori dinanaade yimbe o ala ko yiyani o fonno adade gomdinde o fini subaka goto o wi aynaabe makko hande liggey ala o ndido jamal galle muhammad do ko do jimmi ngason son ngasi ha luggidi ngangu makko ina sallallahu alaihi wasallam tawri sala ari o wi son ngasi ha luggidi mbil don dum kudal tan koykal mbadon hen leydi seeda charonto dowto ha nandita so yalti mo feewi kaaba tan o yabbe hen o yolbito to lesto les ngaskato mbade ton koote e giye e kala ko na gaanya joni non aynaabe ngasi luggidi ina sallallahu alaihi wasallam nena yalta
jibrilu tawi dum der wi dum sayal ci do damal gallema do nangame nangam tarto da nelale wi hol don jibrilu wi dum foko ha hala juuta sa yalta tanar mi jagge jungo ma mi holluma be jalti jibrilu jagge jungo makko o tarti o yihi kaaba o arti o tarti o nati galle abou jahl fini so baga nena fadi resultat na fadi gulaaji ha yetti tawi daskana ne wayno waano noddi ayna be ne mbi onon de o yihi warti mate on badani gaska kaade mbino mi on do ayna be mbi ko do mbiinda do kay o wi no ko ga ponno don abinde gaska ka so ngabini no ko o ga bangi o warata mo maw yanan no hen do sifoto do ko ga tan de ko yabbi hen kanko yolbiti onate der gaska makko ko ce egi ko wanno ton be mbi mo bara gañaki o wi wona dum wojimi wojimi ko gacce tawde mi do de hande dum do muhammad in andi ko kanyum pewjannomi dum wuro ngo bo so tini ko ngaska ka wada ko e damal galle makko ko gacce bonde ngori do mballe kam mi yalta gile tinaka be gaddi boggol be njurtini o wi mo jagga be tawina manki dira o wi dottole der galle boggol nen ton deydoye be duttide deydoye be njurtini be tawina manki dira kala do boggol wonno be gaddu yi kono so be deydi so be njurtini be tata tan ko manki ko manko no nani ko wandi dum wona mere o wi joni ko muhammad goto wawi yaltinde mi do jehe kala nem hankadi boni alay sago tinatan be ngari be kala ne sallallahu alaihi wasallam nelaado yalti tay moy ngi dar gaske he jani wi ma bo jahli jonnon ko tawda o wi muhammad hala ala wallam tammi yalta nelaado yum bela sa yalti ada jaba allah o wi sa yalti ni kam do no donkir mi yaltudi ni mi jabi ko ma ko mi jabi dine ma mi jabi allah ma o nelaado wiyani gadde boggi ko jungo mum tan wadi ni yurtini tan o jagge jungo he foodi o yalti holko wi ma asharaka ya muhammad koni ko an he bidew an way bidew an way bidew ko an foore bidew be ala ko jiyani ko nadana de be bobinde enen hole men jiido dum do hay goto kono non fadillahi alhamdulillah gongini ndeke wadi ni jetti allah ko eden jettiri allah sifa men o de garat mi de musiddam goto chapato ko chapato min birjede don no wi abdullah wal muhammad khattari minen biddirto don Allah na waddi min ko chapato mbida wayno dire makko mbida halana mo sifo o do mo gonden e dow mudum o wi kam mawlud non tawata ko benni nyande talata de mbimi aha min jaata ko lappol cierno amen wadata o lamdi mi lappol gol mbida halana mo ko chapato mbida halana mo min jaata ko gure he so min jehe gure he so min ngari e nokku on sa so won nyamaale gondon min balla joomu men ha jaakondira taw wona hattanbe on sa so tawi dum yawti min ngare gure he won nokkuji won tikkondirbe nen don min balla ha joomu men beldita so won ronkube ne don balle holko odo chapato wiimi chapato nyaagimi ko yemi tinnoro sebi allah so mbede yaha so mbede aray lappol he yami addor dum o wiimi dum do o meeda yidi dum o meeda nande dum mbimi ko sayru mo cerno amen wadanno fodde duubi chapande joyi ha hande nana jokki o wiimi sebi allah sada yaha jaadoren en debi yidi do chapata kayno mawni ni darra kono hunde ne yoon mo ha burti o wi o meeda yidi dum o meeda nande dum o meeda nande o do sayru joni fayido o kanko o do chapato emin dokkodiri fodore kitane mo wuri o wi kam kum yidi arde mbimomi kono ko halate ton ko pular ananata halataake arabiji o wi den jonde de biidande tawado dum fo bandum mum har majje ngol dum jaraani ko neddo nanana yomi arta mi tawtore ko chapaatu tijani en ki sufi en ki mojjo no wi abdullah wal muhammad khattari ndeke wadde ganden ko gondene dow mum ko famdani cerno non ya ko mi bujjira dum do tan o zoono en kedi khalisaaji di kewa hono no biiruden hankini so khalisaaji kewani golle ngala hey so khalisaaji kewani ko hen heewi dagnere ko harmi ko hen heewi harminere ko dagi ko sin tuni kedi e to kira ben hey ala dum yeji hi dum e ala kullin tan cerno e jettirdu allah sifa o e sifa no cerno wiri ni ko moji hen ko weli hen jettiren dum allah ko weni hen muñiren dum allah on ji ko weni ko eden nana eto e bandiji di ko eden nana eto e gorbi di ha e molidi ha e molon kon dum muñiren dum allah ko weli hen ko ganduda hande kala jiddo allah andi allah so yi dum do yettirtu dum allah jabantu en dum yodetene dum keddoden dum do woni yettude allah e muñirde allah do non woni do jimmi uddirde e yemirore cerno kanko o do jiyaada allah hakkunde yettude allah e muñirde allah o do gorko omo jogi debbo faddi kala ko allah tagno yaduna kono non kanko gorko omo sofi hawnande fawru hulbinaado jamma
hakkeno way sobde kanko gorko sa ndari mo tan cikra won koy jalde debbo o en yodi ha faddi aduna fof gorko o en sofi ha buri aduna fof sofde wadi saha goto debbo ndari mo ha boy set tan fedditi jalede woné jalde fodde no way sofde ni debbo wi mo an gorko wi mo an kam ko jalata o wi jalam ni ko enen dir fof paade ko aljanna oyi no gandirda dum no gandirda ciofdo no haldar ni non gandirda dum oyi gandirmi dum ko Allah wi sabiru fayku aljanna shakiru fayku aljanna oyi hon gandirda dum bila hol gondo sabiru shakir oyi sabiru fayku aljanna shakiru fayku aljanna sedi min joni kala ko Allah tagno e rewbe adande ko min faddi Allah hokkima mi ndepinda subaka fof ada ndara debbo ma faddi rewbe aduna pop bernde mana beedo weltanade Allah de yetta Allah an ka shakiru tan ka mantudo Allah tan mi non Allah hokki kamma ada buri worbe aduna fo sofde kala de ndarma mi munyira Allah dum wadi kin ko mi munjo an ka jettude sen mayu gal janna faade o beedi tumminade beedi sofde jono kanyen bismillah joni kam cerro mbimi o duwono en tan o duwone en tan khalisaji di ala joni minati on bangi natti ala minati wawde dum joni ay minati wawde dum inshallah ha ma wuri taw mi jangiti dum so Allah haaji e joni cerno yafo en yemi rore de dum fof jeya koy fannu mo biiran mi ya do posuji di tekka sabe so posuji di tekka no joni dum fof wadde ko posuji baade tekkudi hakkude tuba koy rawandu sabe tuba ko ni yetti ne wi cerno wi ko bedi yinno innana kam rawandam cerno wi mo kudaado Allah mo Allah hudi jaasdo mo Allah jaasni bondo mo Allah bonni paado jeygol no yilo mo nawi jeygol holto medda yid rawandu ni inne yaltu gallam walla su dum joni maya do joni maya tuba ko wimo no jarani dum fo heewi min ko mi joginodo 30 million be yilo innano mi rawandu tawi yobbe bi kam ko 30 million in mirte sa wawa mi jeewya goddo o wi rawandu ko tuubi walla tuba ni rawandu ke tuba ta cerno innoy tan rawandu tuba ta cerno innoy tan cerno felidi innoy de o irandu tubin walla tubani tuba ko wi anda o wi dun na wayi taw ko rawandu ashabul kahfi en se woni tawa di ganda fay ko aljanna dim koy esngu ashabul kahfi en koy chalsal tiri mo woni ti rawandu ashabul kahfi ga menen bodde gandi ko don barfini jibinani kono cero dañi ni dum dalil do fo wadde ko posu jibas de tekkuli de goddare cerno wi cerno lotori belana harmi pemi batteedo cerno wi mo mbeda andi ka badoyde dum hol almudu hol wadoyde pemi hol almudu hol wadoyde lotori kudaado Allah ma Allah hudi yaltu gallo mi wandata ay almudu bado ko Allah harmi ni yaltu gallo o wi cerno yaforo mi Allah mi andano na harmi ko mi birtino re be baratan birti mi don zoomi tan Allah wadi dañmi hen chapan 4 million jinnomi ko tottude mo nogas di mi nono gas di cerno wi ko dum pucci walla o ya ha ko pucci gay o ya ha ko pucci gay cerno wi wal khayla wal bighala wal hamira li tarkabuha ko non Allah wino en so don namdo de hala ba cer pucci magira ko ha mbadde cikkanomi ko motoji kudaadi Allah li don ciurki le wara yimbe o wi cerno hay motoji ne hen o yala ko bodeji walla ko baleji o yi ko bodeji e baleji fo wi fo no dagi taw tan woni pucci nana hen motoji nana dagi wal khayla wal bighala fof naate dabaaji tan dum fo woni dum cerno fo suji li wasde tekkude de dum non cerno do wada tan fo suji di tekka mbela so de ngari on sa min tottabe e min tottirabe tan no wirani dum non bandiraabe jarlo de den jaafo de den ey yemi roore cerno yemi roore cerno no biruden hankini ko heewi na haale hen na jalni kono non ne kedi ko heewi hen jurnito den derma en taw hen hikmaaji bi nafturden di yo Allah ko en naftoraade yo Allah ko en naftoraade jaafo den en haala ka juuti kedi wuli
yo Allah hokku en naftoraade ko nanden yo Allah hokku en reftaade serembe men yo Allah hokku en yidde serembe men hokka en teddude seddinde serembe men kala teddindo be teddini ko nelaado Allah sallallahu alaihi wasallam en kali en kalti ina heewi ko kalden dum e o joji men ko dalilu tan wande aha sa yino nelaado Allah teddinat njiya lumtido nelaado Allah teddina ko dalilu tan sa yino nelaado Allah hoynat njiya lumtido nelaado Allah koyna ko do tan fawi ala ko be gondi eno ke mi wiide ni so wana hasidagal ala ko be gondi eno ke mi wiide ni so wana hasidagal koy ko bamma dañi babam dañani tan yo ulle leydi bona cierno ma dañi ciernam dañani yo ulle leydi bona nokku man dañi nokku amen dañani yo ulle leydi bona ko dum do tan woni do kono ko neddo hasidi fo artar tan koy mum babu markan ay odo jiyaado Allah ko haside ina jogi jiyaade Allah be ganda kala ko be kali demde de kala ko be kawti bonat kala ko be kawti bonat hay sonno ko do do gonden do so be wi woro ndaw ko wuli tan buubi so be wi woro ndaw ko buubi tan wuli kambe ko non Allah wadi di ndaw ko yodi sofi ndaw ko heewi famditi ndaw ko famdi tan heewi kono non Allah na wadiri demgal ngal ko toka ngal kala ko hawti bonat o mo hoddi e haside goto haside o wi mo won koddidam goto no jogi nayi Allah no hokki dum nayi ha kewi jinnomi ko ngara kawto no dami nayi makko di bela nayi dina pamdita nayi di bona won wi mo hol ko jabata mi wotti ujunaaji di do totti dum hawto no mi nayi boodo tan bela na bona jewgal hasidagal yobde khalis makko yo hawtane bela nayi na bona artan biya woro ko ni ko dina kewi kanko kala ko hawti bonat non Allah wadi mo o wi joni hono jiire mi naydi sabi min ko mi yani mi baba hawtade o wi en jahat ha ciagal wuro so nange na muta ma yi naydi ina natta wuro ngo ko den jellitoda e majji e kewal majji kawtoda tan di pamdita dum tan jinmi Allah wadi nange na muta kanko haside wala o jagge jungo wajo be jehi ha be jettima be coyini naydi na ngara walla ko kanko haside o soyini naydi na ngara o wi kawtotodo e yo ay naydi biyanno mami di na ngara hawto o wi alaami suwata o yide di o wi edina ngara o wi mi suwata o yide o wi ayyani edina o wi alaami yani o wi jam dum de kam na hawni edina to pilochol majji den boyi tan o wi no jelliti eno fote nay he o wi jam ha de kam haali gonko joni jimi di koni ko an weli yitere gete de ngumi wana dum aduno mo don adunomo ko yo hawto nayi di nayi bono on kise hawto rima gite makko e belgol mum gite de ngumi bone arte makko wadde kala ko neddo hasidi arte mudum ko be gondi ko mbimi ala ko wondi so wona hasidagal ala ko yahata don so wona hasidagal bamma dañi babam dañani yo bonne cierno ma dañi ciernam dañani yo bonne nokku mon dañi nokkam dañani yo bonne dum non Allah wonda ko dum ko neddo wadi fo artara koy hore mudum dum non yo Allah hokken yide serembe men e teddinde serembe men e doftare serembe men e mawninde serembe men kala do be pawi en Allah hokka en heddade e dum nguuren e dum mayen e dum enen e mabbe pop koddo en to ala en liyina tawa eden kuccundire e annabi sallallahu alaihi wasallam wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin salam ja nahmadu wa ta'ala na mayramiyat na